assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. No bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men ekko hijjo Pulaar sappo e go'o bisimillah jangen on ji mi wino on ɗo to woni la e laapoɗɗo ko ɗum woni la ɗo laahaɗi besi so ɗiggi ganda ɗo a weltitmo mbiɗa ko al e aal a timmini ɗo gasi gara lomba maska hakkude mbiya lal mbiya laal ɗo gasi garna i o ƴetta li gasi ɗo kadi gara ƴetta maska ngal heedo ado yeeso il gasi ƴetta maska lombo mbiya lil ɗo timmi garna ɗo mbiya le lel le ɗo ko el ɗo ko lel timmi garna ɗo mbiya lo ɗo mbiya ol gasi ɗo mbiya lol mbiya lool gasi ɗo mbiya lu ɗo mbiya un ɗo mbiya lun timmi joni ngara momta bara jangin momta haalaɓe ngara jangin momtama gasi ay ɗo woni laa o e laa ɗo ko i wonɗo mbiya li ay ɗo ko e woni o mbiya le ay ɗo ko o wonɗo mbiya ko lo ay ɗo ko u wonɗo mbiɗa lu ay ɗo masɗe ɗe keedi ko yeeso alkulal ngal ɗo noon masɗe ɗe gado arde al aal ay ɗo il ay ɗo el ay ɗo ol ay ɗo ul ay ɗo lomba maskal ngal lal laal ay ɗo mbiya lil ay ɗo mbiya lel ay ɗo mbiya lol ay ɗo mbiya lul ari ardi ɗo gasi alluwal ma la ko jangete e la e hewde ko ɗo haaɗi wadde mbiya windande ekko hijjo Pulaar sappo e go'o wona mbaɗen ndani jangen ɓaɗen ɗo ko la li le
lo ɗo ko lu ɗo fooɗani ngara e podle mbiya laa a fooɗi ɗo mbiya lii a fooɗi ɗo ene mbiya lee a fooɗi ɗo mbiɗa ko loo a fooɗi ɗo mbiɗa ko luu a fooɗi ngara bincita mbiya al a fooɗani mbiya il a fooɗani mbiya el a fooɗani mbiya ol a fooɗani mbiya ul a fooɗani joni ngara fooɗa mbiya al a fooɗi il a fooɗi el a fooɗi ol a fooɗi ul a fooɗi ɗo ngara lomba masgal mbiya lal a fooɗani lel a fooɗani lel a fooɗani lol a fooɗani lul a fooɗani joni ngara fooɗel mbiya laal a fooɗi mbiya liil a fooɗi mbiya leel a fooɗi mbiya lool a fooɗi mbiya luul a fooɗi ɗo kaɗen hannde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on nda Allah so ɗiggi on ceerti e majjere ko jangete e laa dow ha less ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly kolo Sénégal alhamdulillahi ɓe alamina ha jiɗɗo jeede hen noon ko ndewata ha naata mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya jiya wasabo ngara kaala indema yettode ma kalama sharɗiji ɗi kadi belma naata a welaka a jeeyi haaji ma a jeeyi golle ma e spotal ma dokka haaji yo Allah wallu yo Allah waɗen wassalam